assalamu alaikum bandiraɓe yeewi en koɓe ayaw habrede Piindi TV to mbawɗon wonde no mbawɗon wonirde on calminama on juurama wonɓe ɗo e nder e bowal leydi kala on mbiyama so tawi ko jaam tan woni toon minen ga alhamdulillah min calmini on min juurima on hande kadi Piindi TV yurlima ga e ganda goto mo ganduɗa pulaar ne heewi wiide gandal so faɗi duuɓi jomum borama ene wayno noon la sagesse n'attend point l'âge ko noon no tubakoɓe mbi ene wayno oɗo suha ko joom jamanu no fewi nde ganduɗa mo suha kadi mo ganduɗa hunde hewde nde ganduɗa e gandal Allah ne lubrimo e fannuji kala o wiyete ko Alassane Ba ɗo e Pikine Technopole walla mbiya arène nationale sa ari ha ɗon ko ɗon tigo tawre hande noon no Piindi TV addimo gam huccitire bandiraɓe nde won noon mo dañi renda on so wasi hesra te kadi so neɗɗo dañi gandal hani rende yimɓe ceerno Alassane Ba ɗum woni mission ɗum woni fandare makko e rende ndo kala gandal ngal o Allah lubrimo ngal o yeehi ƴeewoyde duuɓi mantini duuɓi omo woni e nder ladde ƴewde ɗum arde rendude yimɓe nde won noon hande saggaji ɗi ne keewi goƴaji ne keewi ɗiɗon goƴaji noon e saggaji so Allah newni kala jurtodirde makko ɗiɗon saggaji ne wawi ƴewde ɗum kokken bandiraɓe ceerno Alassane Ba salmin bandiraɓe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam mbeɗa salmina on mbeɗa juuro on mbeɗa weltana on feewi e accuɗon haajuji mum fof ummade gila ɗo ha Piindi arde ɗo e Pikine arde ƴewdemi e salmindemi e juurademi fatabarakallahu e duwanade dennagal équipe Piindi TV duwanade Abou Samba Diop e gardugol makko fof machallah e wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuhu. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh on nani ɗiɗo calminali pattam lami nde ganduɗa ko ceerno Alassane Ba waɗi ɗum faade rende fulɓe faade kadi dennagal kala jeeɓowo ayaw habrede Piindi TV hande kadi en mbi ka duñi nde won noon wona premiére makko fois saabu galle oɗo Piindi TV o wona baɗeteɗen présenté saabu o ari e mantinde hande noon en jirli momo gam kadi rendude makko ko jiiɗene makko kadi kollen ɗum rendo ngo waɗa hen bénéficié kollen ɗum rendo ngo kadi kañumen kadi dañe hen naftoro hen nde won noon ko bobo joom jamanu mo gonda ko yimɓe fof hande koye mum nangti hande kadi ko hewɓe ene mbaɗe makko yakar no fewi nde won noon gandal ngal nene makko nunɗal ngal nene makko kadi teydere nene makko kadi wasde ardinde jawdi ndi nene makko donc kala jurtodirɗe makko ma yiitu hen hoore mum fewi saabu ko suho gummiɗo e galle bamum ɗo yeehi ha to e nder Mauritanie rewo e woodi boowe ƴewde ngal ɗon gandal artude naftoro ceerno Alassane aɗa liggoro e fannuji kala fannuma gadano beele somi namdimama e banggue ƴewgal holko mbawɗa hen firande bandiraɓe eyyi fa tabarakallahu ƴewgal ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kanko yamiri en yo en mbaɗɗum nde wonno jomiraɗo subhanahu wa taala haali e qur'ana o wi asa an tahibbu shay'an fa huwa sharrun lakum asa an tukrahu shay'an wa huwa khayrun lakum o wi nawara saha neɗɗo ariida hunde taw ko jiɗɗa ko wona hunde moƴƴudema nawara saha aɗa aña hunde taw ko gañɗa ko ko hunde moƴƴunema wadde neɗɗo lombi ko e kumpa joni noon so tawi a ummima yidde nadde hunde a yiiɗi dañde hen ko laaɓi walla yiɗi andude hunde nde ne moƴƴi walla moƴƴani ina heeɓo walla heɓata ko ina waɗi caɗele walla watta caɗele wadde labudde disnoɗa ƴewgal ko fulɓe mbi ƴewgal julfuɓe mbi seet arabe mbi istikhara firata ko disnade e to banggal lugatul arabia sa firɗum pulaar istikhara firata ko disnade holmo disnotoɗa haajo a disna ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala istikhara annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum woni ko waɗatno o juulanno darɗe ɗiɗi ha darɗe nayyi ina jogui du'a o ina jogui julde nafila biyeteɗo salatu istikhara ina jogui du'a o biyeteɗo noon kadi ina jogui gueɗe ne neɗɗo o duwoto inchallah so tawi o lelima ma jomiraɗo subhanahu wa taala andinmo haajo ina moƴƴi walla moƴƴani joni noon so tawi ko on fannu jarɗa to banggal istikhara ko wiyete salatu istikhara a juuli a ñaaguima Allah yo Allah holle haaji o ina moƴƴi walla moƴƴani haaji o ina newi walla newaki so tawi a lelima ko koyɗol arata e ma joni noon koyɗol ngol jiiɗa foof ina jogui ko firti wadde la budda kadi jogoɗa gandal to banggal koyɗi la budda jogoɗa humpito to banggal koyɗi ɗum waɗi nde min jangi salatu istikhara so tawi min kutorima ɗum saaha Allah no holluma ko wiyete jeygol Allah no holluma ndiyam Allah no holluma mumanteji Allah no holluma moƴƴuɓe Allah no holluma anduɓe fof gueɗel hen fof kala hen ko ari ina jogui ko firti jeygol e nder koyɗol ina jogui ko firti bojji e koyɗol ina jogui ko firti
wayde ndo jaleede e nder koydol ina jogii ko firti weltaade e koydol ina jogii ko firti wadde so tawi a waɗi salatu istikhara laabudde jogoɗa humpito to wiyete to banggal koyɗi ko ɗum waɗi min jeehi min bitti min jiili hamin keeɓi deftere wiyetende tafsirul ahlam ɗum ɗon nden deftere yahata koko faati e koyɗi walla deftere wiyetende tabiru ru'ya tabiru ru'ya to banggal lugatul arab to banggal pulaar firata ko facciro koyɗi ɗeɗo defte so tawi a heeɓi ɗum a waɗi salatu istikhara a hoyɗitima hunde kala ko mbawɗa yiide koto nangir ɗum noon laabudde duttoɗa e gandal mawɓe winduɓe defte joguinoɓe humpito on ɗon fannu e on ɗon saaha ƴeewa koyɗol ma ngol holko ngol firti ko disnotoɗa Allah ko holko Allah holluma hen e on noon sa ruttima e koyɗol ngol sa ruttima e deftere nde a ƴeewi mana koyɗol ngol ma andu exact koyɗol ngol ko ɗum ɗo firi ganda haajo no moƴƴi walla moƴƴani ganda haajo o ne newi walla newaki ganda haajo ene namdi sadak walla namdaki sadak ina jogui noon fannu goɗɗo mo ganduɗa ɗum noon wona salatu istikhara neɗɗo arat joni joni ƴewanamo walla neɗɗo kalto wawi wonde aduna he o nodduma téléphone ɗon e minute aji 5 so coupi téléphone makko mbaɗa ko mbatta ko e on noon saaha ƴewanamo ɗum waɗi ko kewmi haalde tan so tawi almudo a jokkodiri e ceerno o waɗnima l'istikhara o yiyanima a tottima jawdi ma o ñaami so tawi o gollanima a yiyani a fotani waytade wadde so tawi neɗɗo o ala humpito to banggal ƴewgal on ɗon jarani kada tottamo jawdi ma wadde neɗɗo haade ma gollodirde neɗɗo o labudde jogoɗa ko wiyete ngal ɗon gandal kumpitoɗa ƴewgal haqiqa tan ha jogoɗa hen humpito e on ɗon saaha so tawi o ƴeewi o yiima ganda ko gando so tawi o ƴeewi o yiyanima o tottimo jawdi ma sa tottimo jawdi ma o ñaami janngo a noddima a wima haaju ma fewani wadde jarani kada wayto ɗum waɗi hewɓe ina goyto e on noon fannu fa tabarakallahu musidɓe tedduɓe on nani tigui rigui nde won noon pulaar ni wiya ko tawaɗo wolde laaɓa jangu saabu ceerno Alassane Ba ardini tigui hunnuɗal ngal nde won noon jawdi ndi ardaki ko gandal ngal kadi ardi saabu o ɗaɓɓi ɗum o tampini ɗum nde won noon kalko tampana Allah ne haasi jarna ndeɗon tampere wadde Allah jarni ndeɗon tampere ko wittoji luggiɗi ko wittoji lugguɗi e nder kadi luggere nder gandal saabu yaltinɗo ko faate diine faate islam faate nabi ko faade Allah subhanahu wa taala wadde mbiyen ko jilɓani ala hen walla mbiyen ko leerani ala hen ɗo foof ko wi cer musidɓe tedduɓe o haali haala ƴewgal banggue fo e fannuji kala holno fawi foti sabu so tawi neɗɗo o yima tan aɗa andi o yima so tawi o yiyanima aɗa andi o yiyanima ɗon noon eɗen gandi en jeeyata ha laaɓat ceer nde won noon laaɓat ceer ha wayno ayango Piindi TV ceerno Alassane somin duttima e namdal gongal woni udditare hande ko heewi neɗɗo ne jagga ha yakara waɗi hen wodo no ngakkiri walla wodo no sayiri walla jomum jooɗo ala to nanata ala to yiyata somin gaare fannu udditare an holko mbawɗa hen sifanade hen rendo ngo walla holto mbawɗa hen tegande eyyi machallah banggal udditare seeɗa hewɓe ina mbaɗi udditarde ko hunde wemde uddidde neɗɗo ko hunde wemde neɗɗo ina jogui ko wiyete nujum woni hoodere neɗɗo ina jogui ko wiyete rawhan woni jaadiɗo mo Allah waddi e makko to banggal mana neɗɗo foof ne jogui jaadiɗo so tawi ko to banggal udditare makko ha hande duttoɗa tan koye ƴewgal la budda jogoɗa ko wiyete ilmu nujum e jogoɗa gandal ko faate koode inchallah ma en mbaɗ hen émission ko ganduɗa ko faate gandal koode ina jogui waktuji hoodere foof ina jogui ñalawma foof ina jogui hoodere no wiye sattar no woodi ina jogui masdar no woodi koode ma won koode jeeɗiɗi hoodere foof ina jogui waktu mo dogata e nder ñalawma joni noon so tawi a yi ha Allah wallima a joguimo humpito e ɗenɗon e ngal ɗon gandal fa tabarakallahu neɗɗo o pour gudditamo ina weeɓi so tawi noon koto banggal longal tan neɗɗo ar tan wima udditare mbaɗa ni dokkama o looto o uddittako wadde la budda ganda neɗɗo holko uddimo so kunuɗe jagguimo walla soko liggaɗo walla kanko est ce que ko joom arjigue wadde wona yimɓe foof jogui arjiguaji wadde so tawi a ƴeewi a andi oɗo omo jogui arjigue on arjigue o heewani hono no yiɗiri ni gandinama ɗum so walla ƴeewa ganda oɗo ko joom arjigue kono kunuɗe ina jaguimo hande ko ɓuuri hewde ko haadi yimɓeɓe udditare koko fate kunuɗe ɗum tagui annabi sallallahu alaihi wasallam o wi leñol ngol hewɓe mayɓe hewɓe sa ƴeewi ko hunu ko yitere wariɓe wadde neɗɗo kala ko aɗa ƴewto e ɓangal ɓandu ma e banggal gurdam ma ya rento ko wiyete hunu ko yitere wadde so tawi neɗɗo arema walla noddima kalto wawi wonde dow leydi ndi o addi e ma ko wiyete mana namdal ngal ganduɗa mi yiɗi udditade mi liggima hami tampi mi ronki ɗum yulde jungo no waɗa ɗum ina jogui hen yimɓe ɓe mbawi gollude ɓe daña kono ɓe mbawade investir ɓe mbawade hen haydara kala ko naati tan yaltat
ɗum ɗon kadi ina jogii fannu no safirte, ina jogii feggere nde mbaɗanta jooɗum haɓɓa ɗum koye junngo mum ñaamo, ina jogii innde Allah nde mbatta heen dokkaama longal mum o looto so tawi ko junngo yulngo on omo liggo omo daña arsugo on ara kono dartaako e neɗɗo mo ngannduɗaa arata saka daro munen fof ina jogii fannu mo golliranta joomum haa joomum waawa heɓde heen ko yiɗi ko fa tabarakallahu. machallah bandiraɓe ha joni kadi eɗen jokki namdi patam lamije kono kadi ko jaabule kadi ɗe ganduɗa ko jaadi koye gandal ko jaabule kadi ganduɗa ene newi no fewi ko jaabule kadi ɗe ganduɗa ko leerɗe tigui rigui taw ɗe ganduɗa jilbani saabu haaɓe kewi wiide so tawi tan hunde nene nder hoore sene yalta e nder ɗemgal wonata ha ganduma wonata kadi ko hunde nde ganduɗa yoɗani musidɓe tedduɓe on nandiri no fewi hande rendo ngo tampi no fewi saabu yogue yimɓe sukaɓe ƴetti laaɗe gam kay yaade Europe hewɓe kadi ganduɗa koye ɗeɗon maaje kaaɗe keddi woni boji yummiraɓe boji mawɓe boji rewɓe fof noon ko yidde fajje gacce ñawdude ñalaɗe wone kadi waɗɓe déposé million ngaji mumen nder ambassade uji donki yo heɓ papier ji walla yo donki yo heɓ kayitaji wone kadi yaaɓe ɓe ganduɗa kadi donkama yo gartu donki dañde papier ji no gartiri fof noon tonga tan koye dañde visa nde walla wasde ɗum dañde ɓeɗo hol jiɗɓe yaade dañani hol jiɗɓe artude kadi ene gandi so garti ruttade mumen weɓata kono mbaɗa andi foof de ene leerto a ceerno Alassane Baɗo eyyi banggal kayitaji ɗum ɗon kam wonɓe ɗo e leydi ndi ina gandimi hen wonɓe caggal leydi ina gandimi hen kadi heewi kadi hono ko kalɗa ɗo ko ɓe jotodiriɓe e banggal kayitaji ɓe dewi koye nder ndiyam he e nde wonno soɓe jeehi dañal mabɓe kayitaji ene ɗeɓa sadde nde wonno ɓe ndewani lawol mana normal e ɓurɓe hen hewde kadi ko hakkude gambinajo e koldanajo bangga ko on ɗon diwan ɓe jotodirmi e banggal kayitaji ɗum ɗon foof kadi ngallon jotodiral foof kadi waɗɗum kadi ko onon Piindi TV fa tabarakallahu banggal kayitaji neɗɗo ina wona ɗo e nder leydi ndi yiɗa dañde carte d'identité to ko ɓiɗɗo leydi ndi ronka ina wona ɗo e nder leydi ndi yiɗa dañde passeport ronka ina wona caggal leydi yiɗa dañde passeport ronka yiɗa dañde kayitaji leydi ndi ronka ɗum ɗon ina jogii longal ngal waddete hen ko berem refi ɗum ɗo yeloko e leɗɗe ɗe gonni ne wiye yeloko ina jogii aya qur'ana simore inna fatahna laka fatahan mubinan e on ɗon nden ɗon simore bindata ha laaɓa mbadda hen yeloko ina jogii kayitaji kayitaji ɗi goodi ɗin kayitaji ina jogii ko bindata hen mbadda ɗum e sirru e berem refi jeeɗiɗi bawwame binda cofna ɗum ha bindi ɗi giwa e berem refi beddoɗa berem refi ɗi e on no saaha dokka neɗɗo o looto ɗum balɗe jeeɗiɗi so tawi neɗɗo o waɗiri hono dani inchallahu taala ina hasiyi ma jomiraɗo subhanahu wa taala wallumo ma newnanmo haw daña mana ko wiyete kayitaji inchallah wadde bandiraɓe tigui rigui ko gandal nde won noon ɓe haaɓe pulaar ne wiya woɗɗani wirni musidɓe tedduɓe eɗen gaare namdal men batinigal wonata ko ndenka saabu hande aɗa heewi paggoɗa no feewi paggoɗa ko heewi kono kadi wattinto rek koye yuledema walla memedema neɗɗo noon so tawi o ala protection hay nokku wawa yaade nde wonnoon hay soldat o sa yiyoma yaha guerre tan ko jogade antibal donc nak antibal ene woodi e nder ɗeɗon gande te ceerno Alassane kadi ma waɗen ɗum confirmé eyyi ndenka hono no Mouhamadoul Bouchayri jimo goto gando o yimanno jumra subhanahu wa taala wurtimo yimde annabi sallallahu alaihi wasallam o windi deftere ne wiye Hamziya o windi deftere ne wiye Burdi won wiyeɓe deftere nde Bur'a o haali e nder deftere nde o wi wiqayatullahi aghnat an mudafatin min ad-dunubi o wi ndenka Allah ɓuri timmude e ɓornade mekeñe bi ma'ana woni comci kanŋe ɗe lamɓe walla ɗe mawɓe men ɓornotno nden sono jahanno ko woni walde sono kaɓoye ko ɗin comci ɓornotno sa lambiya ɗum hande e mbi ɗum gilet bal ɗum ari ko ɓooyi o wi ɗum ɗon ndenka Allah ɓuri hewde doole ɓuri timmude e ɓornade mekeñe walla ngabba e dow étage towɗo keɓa toon wadde ndenka Allah to bangal inde Allah ndenka Allah to bangal longal ndenka Allah to bangal tarkuru ndenka Allah to bangal du'a o nde wonno ndenka sa ala ɗum aɗa wawi faggade ha gudditoɗa walla ha daña walla ha puɗɗa wadde avancé gueɗema ñifa neɗɗo yanema walla neɗɗo ligguma walla kunuɗe jagguma walla ko way noon e ko way noon wadde neɗɗo kala to ganduɗa hay sa yahane ceerno o waɗanma ndenka kala nde julɗa ñaago jomira subhanahu wa taala yo dande e kunuɗe guite yo dande e peeje añɓe yo waɗane ndenka zahir o waɗanma ndenka batin o waɗanma ndenka aduna
o waɗanma ndenka lakata fa tabarakallahu ndenka so tawi neɗɗo ari ina jogui lohi ɗimin bindante neɗɗo o ɗum neɗɗo haɓɓat ina jogui lorgal ngal neɗɗo waɗante so neɗɗo lor na yara ina jogui talkuru ndu neɗɗo waɗante hay feggere ina jogui ndenka mana ngal gollanmi e banggal feggere kaɓɓaɗa ɗum koye junggo ma nano so tawi neɗɗo o heeɓi ɗum kala neɗɗo janɗo e ma ina jogui gueɗe goɗɗe ɗe min kewi gollande yimɓe ɓe ɓuuri wade gollande ɗum ko bandiraɓe men jolfu wonɓe ɗo ko wayno commerçant ji so tawi neɗɗo ummima pour yande e ma kala ko weddi e ma koye makko ruttoto kala ko neɗɗo haale ma ko boni koye makko ruttoto kala ko so neɗɗo asi ubbi so tawi ko golle bonde koye makko ruttoto kadi hatta e makko ina wawi ruttade e makko ina wawi ruttade e ɓesgu makko wadde joni joni jiya neɗɗo ne yaaha ha ɓooya rafe yaaha hôpital ƴeewe ronke yiyede rafi o soit wonmo memi mo memetaki wadde neɗɗo kala kada ummo aɗa mema neɗɗo yataw ka joom hoore sa wona joom hoore yataw ka ñawdiɗo ɗum fulɓe no kewi wiide gorko tigui ko ñawdiɗo so tawi a ñawdaki ala haydara jiya neɗɗo o jawamo gañamo ha jogoɗa e makko anni e bonno pina ñalawma jaaha to ceerno mbiya liggomo liggoɗama liggoyo fata e ma hay minen seere mbe amin dañi hen ɗen caɗele neɗɗo arema adema golle bonde so tawi an ka neɗɗo tan joom koyel toksel kurusma wulani kurema ngulani aɗa liggono goɗɗo liggey mo ganduɗa ko liggoɗa ko so yene makko tan yanetama an birduɗo walla an bintuɗo ɗum tagui guila mbeɗa jangga Mauritanie mbeɗa jangga kahirgal ceerno Amadou Nene min jotodiray mawɓe taw ko golloɓe inde Allah so tawi neɗɗo o totima bindol windi labudde o yawma walla yaltanma sadak saabu holɗum so tawi tooke ɗe bindanteɗo so lootima tooke ɗe so jalti tan heewi ruttade koye ceerno walla ɓaɗiɗo ceerno walla bindantanoɗo ceerno wadde neɗɗo kala kaɗa waɗa tan yo won ndenka haqiqa tan machallah gueɗe joyyi ɗe ganduɗa so aade heeɓi ɗum hissi walla mbiyen daɗi e nder gurdam mum woni sa ƴewanama ma ande woni hol an ma ande woni sagge ma on banggue sukke woni udditare fadeba sa udditima kayitaji walla mbiyen ɗereji a heeɓi ɗum aɗa wawi nayorade banggue yo banggue nder gurdam he sa nayorima banggue bon ko gandal ko dañal tigui rigui ara he junggo ma so dañal ngal ari noon holko fandinta ɗum so tawi ka neɗɗo denaɗo aɗa jogui ndenka tigui rigui ɗeɗo gueɗe joyyi foof ene tawe to oɗo suha bobo joom jamanu woni ceerno Alassane Ba mo ganduɗa o notima inde gandal tigui rigui nde wonnoon fadani duuɓi saabu so neɗɗo wiyama an ka pamor tan ko duuɓi ɗi famdina nde wonnoon neɗɗo famɗata he mum ko duuɓi kono wona haqqille neɗɗo so famɗi tan onon wawi wiyede ko suha musidɓe tedduɓe bandiraɓe fulɓe kala dewnoɗo to makko nimisani kala dewnoɗo e makko yi golle patam lamiji yi ndundal yi kaare siragal yi kadi teddugal nde wonnoon mo dañi renda on so wasi hersara jambaragal ngal kaare siragal ngal e moƴƴere nde gandal ngal tigui rigui ene tawe ɗo e Piindi technopole sa jippima oɗo arène national aɗa wawi koñirde banggue ma ñaamo ko ɗon tigui waɗanimo kala mo namdiɗa ɗo lewru ala fayore ma yettine ceerno Alassane wona konngol ma bantiringol faade rendo fulɓe e wasiyade ɓe eyyi ko mbasitomi hooram tan ɗum woni ko mbasitomi dendagal fulɓe e wasiyade kadi bandirawam seeremɓe so tawi ɓe jottodiri e almuɓe yoɓe nunɗu yoɓe kuul Allah yoɓe gardin kulol Allah ɓe gardina nunɗal e on sa haaji o wawa fewde saabu hewɓe hannde jottodiri e seeremɓe so tawi almudo neldima jawdi muɗum awanta ɗum hebde sa noddama heɓetake so ɓooyi mbaɗa neɗɗo liste noir walla bolaka ɗum e WhatsApp wadde ko mbasitomi hooram tan woni kulol Allah yimɓe kul Allah yoɓe nunɗu yoɓe ndew Allah zahir ɓe ndew Allah e batin barke nabi Mustafa ashabihi e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala oɗo rafi gonɗo e nder leydi ndi gonɗo e aduna o nde Allah subhanahu wa taala ittat ɗum waɗa hen jaam e kisal barke annabi sallallahu alaihi wasallam hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh hasa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh nde wonon hande funtoɓe kewi ceerno Alassane o jeeyaka e ɓen noddeteɓe ne kuppa walla o jeeyaka e ɓen waɗoɓe liste noir gandirton ɗum ko onon kala jiɗɗo jordirde makko kala ma heeb numéro makko taw kadi ummi koye hunuko makko ceerno Alassane eyyi jiɗɗo hebdemi foof waɗata ko 77 509 12 42 eyyi ko ɗo e Pikine gonmi so neɗɗo ari arène national o sa jippima tan sa namdima ma holle jarani kaɗa nodda téléphone sa jippima e arène national o sa namdima ceerno Alassane Ba tan ma adda hayso ko muynowo kawɗa e bedden yaaha ma jaggue adduma ha e nder galle he nde wonno ko ɗo jibinami ɗo jinnaɓam jibina ɗo mawnumi ɗo jiimi aduna kono ko Mauritanie nawimi toon noon ko ɗaɓɓoyde gandal kono ko ɗo famille o foof woni wona mbeɗa luwi walla mbeɗa suuɗo walla mbeɗa doga nde gartumi de ko ɗo e nokku he jooɗimi mbeɗa golla ko gollanmi ko machallah machallah noddirguel makko 77
509 12 42 509 12 42 taw gardinta ko 77 o woni Theirno Alassane Ba gandal fadani duuɓi ko ɗo e Pikine Technopole sara arène national bandiraɓe jiɗɗo dadde hisde jiɗɗo moolade Allah e nden ka bang yo bang so yettima ɗo inchallahu taala ma Allah yuɓin gueɗe mum on jarama musidɓe fulɓe heeɓiyankoɓe ayaw habrede Piindi TV wonno ko Moussa Nia wondude e Theirno Alassane Ba.